Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadi mahon sawandane gantuji mum. Kareem. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadi mahon sawandane gantuji kan ini John habi alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗo gonni Allah no fewi kadi mboɗo sikka ala caɗele ɗo e oɗo galle saabu guila kumanmami faade ñallagal hande jaltinmami leegal to gonnoɗen to aɗa andi korka kam bon go désordre sukaɓe ni ɗiɗi kadi désordre kadi gandanɗa hoorema e leegal amen to leegal sukñaɓe to no wawi wade foof ɗo ala caɗele koye appartement ma gonɗa kadi so Allahu lamɗo jaaɓi so Allah ittani ko satti so wona komi wawa kala ko mbawmi waɗande inchallahu rabbi wona ala caɗele kam kuule conno e mbalno firgoji gasani ha ewa alhamdulillah jettoɗo godini Allah kon jinno wiɗam julde ngolɗo siklaɓam ɓe mbi ko ɗo juulat ɗum julata galle ɗo e galle ɓe juulat fewi ɗum kay haydara ɗum kam haydara mbiɗa yinno noon fodde 200 000 200 000 temedɗiɗi ujunere chirde kay silare kono ala caɗele ɗum kay haydara so Allah jaaɓi bon mami yafar mami ƴeew so Allah jaaɓi inchallah hoto wiyam so Allah jaaɓi tan ɗum joɗɗa ndeeƴa i anne so Allah jaɓani kay 200 000 yarata haabi enne de min kay yiddame ma way 200 000 ɗum kay haydara ɗum kay annen minen haydara somin mbi min mbaɗat tan min mbaɗat noon ok inchallah mi kamɓe ɗen foti so Allahu lamɗo jaaɓi kumtare ma ndi no para walla parta no para kay aw ya ƴeewi barma wadde mi wona ɗo e ɓortude wuttamo an attanda kaɗa famɗi haqqille de ille haqqille 200 000 fijani hen ni he sehlabam ko aroɓe ɗo min juulanata cohlumi ko 200 000 wona wiide ujunnaje tati wona wiide ujunnaje 4 famɗi haqqille de barma o softori kam Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadi mahon sawandane gantuji mum.